weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to gurela oumar ly to dial to diofana to silla rewo e worgo to aali wuuri to keeɗele to wudduru to sadela to guijilona to ɗummaji dembe funeɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamal ly to dunga ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno aliou thiama to Wourossogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie kadruji jeeyaɓe landa Pastef walla landa INSAF ko landa laamu ka ɓe koliri tigui wonde feccirama ñandawma hanki o balle kewɗe to banggue guura wonande kay ɓena tawateɓe e nder falde gorgol tawi ko holɓe lappol palol dande maayo ɓe galleji mumen tawate e yoolaru e guese mumen to leydi Sénégal biteɗo Ghalii Bah ko kañuma woni maire de Mbacké o meeɗino wonde jagorgal e landa e saaha kay laamu Macky Sall o jeeno tigui koye tambinoɓe landa Benno Bokk Yakaar o holliri tigui o yalti ha laaɓi e landa ka e oɗo saaha joni o tawtoyi landa Pastef to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe jooɓima pittali seɓɓitiɓe hewɓe yinnoɓe wadde janguji mumen taw koye koninkoɓe ɓe joofino tawateɓe wonnoɓe convoi mumen hakkude wuuro witego Yaggara e to tene kedde Afrique ma en kettoroɓe ɗo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco gorko mo tigui sara dogu habaruji men joolam jaɓiri jeyten ko ha toon to leydi Liban to leydi hakkude mum e Israël to leydi Israël hakkude mum e Palestine jeeyen ha toon to dowlaci tentude Amérique ko fati ruma jarriba mabɓe ketki malaki jaam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando leɗɗe laaɓaɗo bindi jaadino ɓalwala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah rewrimo gandal safrude rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji rafi mbawɗa wondude kala soɗon maldana o ɓurodirta balɗe tati tawa wi a wi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ko wayno kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe e sowade rewɓe dartoraɓe kala omo yawrana ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje e ɓalli ɓuutoje e ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrana ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala omo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni jiiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon to Paris to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe toon to Dakar ne tawi toon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andi dendagal killine makko tawateɓe to leydi Mauritanie base makko to Nouakchott ene tawe ɗon ɓe yi ko to leggal 6e hakkude robin 4 e robin 5 kala jiɗɗo jokkodirde e base makko to Nouakchott mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. waaw weltin ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 13 rafi, fannu ɗiɗaɓo o ne safra fodde 19 rafi, fannu tataɓo o noon ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna. so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temde rafi ne yalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala. e on fannu mo jogui leɗɗe e wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya wen tawa hay muuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne saabu dendagal haaju joguiɗa so tawi ko leydi Mauritanie uguya o ɓurinirta ujunnaje 6. so tawi ko leydi Sénégal walla leyɗeɗe ñamoje France CFA kala o ɓurinirta ujunnaje 2 CFA. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗo yoɓani a yoɓani. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Hammadi Hunare to galle ceerno sehil makko ene wiye Samba Madani Talla. Samba Madani Talla kañum woni chef de quartier legal bitegal Jingue. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi walla ha mbiya yoni baɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla kartal crédit ujunere. so tawi ko leydi Sénégal e dendagal ñamoje France CFA kala ko waɗirta ɗum tigui ko 400 mbuɗo. ceerno Djiby Sy numéro web e numéro orange monnaie waɗande yiɗɓe waɗanede listihara mbatta ko 78 128 35 98. so tawi ko yiɗɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy base mum to ka hayɗi ne golla ha no hannirta ni ko noon kadi base makko to Nouakchott to legal nettika ene tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle laaɓɗo reedu nonɗuɗo sanne sanne. numéro mum mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39
walla so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo tati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nataɓosoje woni to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to on to kay hayɗi ko ñande aset accon haqqe ko ñande aset nogas e jeetati lewru décembre 2024 woni aset cakkitiɗo e hitande 2024 ko on ñalawma tigui suuɓa tawi kadi ko yidde yuɓɓinde silki alqouranil karim tawi ko ngolɗo wattata kolol battowol laabi sappo e tati woni 13e édition amo kahayɗinaɓe juɓɓinta kala hitande e nder wuuro kahayɗi nde kala aset noon taw ko aset sakket hitande e ɗum yuɓɓine tawi ko ñalawma biteɗo silki alqourana e nder wuuro ngo tawi koye gardugol halifaɓe diine wuuro ngo tawi kadi ina wondi e bismango dendagal guure taariɗe takkiɗe kay hayɗi kala tawateɓe to lappol polo dande maya e Mauritanie eɗe Sénégal kala ni bisma e oɗon ñalawma taw ko ñalawma diine ñalawma alliyankagal ko ñalawma silkeji alqouranil karima ha joni ko kay haydi keddoɗen yimɓe taw ko yontaɓe woni cadre uji jeeyaɓe landa al insaf woni landa laamuka tawi ko jeeyaɓe nder région de Gorgol ɓe gaddi tigui balle mabɓe guura aseta hanki o gam wallude e fabade ɓen sinistré ji woni tigui ɓe ndiyam eggine galleji mumen koɗande mumen bonni tigui guura mumen guese mumen kala e oɗo saaha joni tawa tigui ko tawateɓe e nder nokkuji tawi ko situji ɓe kolliri noon hollirama tigui ɓe dingal ballala ngam faabade ɓeɗon tawateɓe e lappola palola dande maayo tawateɓe noon e falde kayayɗi hono Demba Ndiaye kañum woni maire mo Kahayɗi kanko kadi woni hoorejo mairuji Gorgol o holliri weltare makko mawde no feewi o jarni dendagal ɓen tawi kadi ko yontaɓe landa insaf kam e wadɓe e juuɗe mumen e ngaluji men kala ha ngallo ballal wawi latade hano hannitini ko noon kadi Ba Amadou Abdoulaye kañum woni président conseil régional du Gorgol o holliri tigui darde mabɓe kay wallude Gorgol naɓe ha tengti noon e ɓen tawateɓe oɗo saaha joni taw ko sinistreji woni tigui ɓe ndiyam walla tawateɓe caɗele ɗum noon ko darde mabɓe ko fodde mabɓe ɓe mbaɗa ɗeɗon gueɗe o erima noon dendagal hoɗɓe lappol polol dande maayo kala woni vali kala nde ɓeydoto tigui rentade ɓeydo kadi abbade dow guude nokku e kala saaha nokkuji tawa ko nokkuji teskaɗe kala saaha wonde kay so ilam ari ne wawi yoolade waddude yoola e ɗum o jarni noon dendagal darinoɓe kala ha ngallo ballal kay wawi tigui rewde lawol hano hannirta ni o holliri tigui golle ɗe fandare nde noon ko yidde tigui addude ballal mumen e yidde kadi wallude ɓen e oɗo saaha joni ɓe ndiyam eggini e galleji mumen bonni guuraji mumen ma en ketto cimtol Alaji Soura Gaye noon ko goto e tambiɓe radio Gorgol toon to Kay Hayɗi Alaji Soura Gaye a salminama a juuram. Assalamu alaikum mon bandiraɓe mi salminen mi juurimon Eliman Babaɓe mi salminen mi juurimama ɗo ɗo gonɗen minen fof délégation minen gondi ɗo Wullel Diallo maire mo commune Kahayɗi Abdoulaye Ndiaye Bere Ba banggue idolli kanko jogui ndiyam
bandiraɓe sehlaɓe koreji men sal saydou kamɓe jillo mawgu ɓe jaaduno koye autorité ji meɗen waali en ha kemen kamɓe foof kadi jillu ngu kadi ne waɗi fayida jillu ndu kadi ko yimɓe men boniranoɓe ɓe ndiyam bonnuno eɓe ndiyam nannuno e galleji men e kuɓeje kelɗe e galleji bonɗi toɓoji bonnunoji e ndiyam maayo bon ndiyam maayo ɗam naati koye nder yimɓe wonɗo jooki wonɗo jomumen gari ko jokere ma laana ara walla goɗɗum kadi naate galleji ɓe mbaɗi ravitaillement noon mawɗo banggue laamu ndu kamɓe kadi autorité ji ɗi ɓe naati hen ɓe nawi ravitaillement mawɗo banggue cheta ɓe kaalde mabɓe ɓe jokkodire mabɓe yo noon ɓe ƴefti tan ko kañaɗi ha jooke maire en silla en ɓen ummimo ɗon ɓe ƴefti kaheyɗi ɓe payi guyel bokar woni tokomaji to noon kadi ɓe naati toon ɓe ndewi commune jogol ɓe jii bandiraɓeɓe ɓe nawi ravitaillement kadi ɓe danima darde mawde darde kadi yimɓeɓe kadi ko miskineɓe wonɓe ndiyam jooki mbawa yaltude kamɓene ɓe daari darde ɓe ponno darade ko ɗum woni président conseil régional ba Amadou Abou woni président conseil régional kamɓe fof jaadi régional maire mo commune Kahidi Sal Saydou e Bere Ba kamɓe jogui banggue hydraulique an gandi ɓen so laawima ndiyam yaretake e autorité ji ɗi waalimo keydi haakemmo keydi jillu ngu waɗi fayida kadi ɓe ƴeewi yimɓeɓe ɓe nawi caɗele wona ɓe ƴeewa tan eɓe deeƴi ɓe nawaniɓe ko mawon hakke centivoiture walla hakke 200 000 tonnes ɓe ƴeewi yimɓeɓe caɗele ɗe ɓe nawani ɗumen ko ña ɓe nawani ɗumen ko ñaami ɓe nawi ɗum guuraji mumen kadi ɓe darima darde ɓe foti darade e banggue dawrugol Mauritanie e président dardugol président Mauritanie woni Mouhamadoul Cheikhoul Gajiwani e arɓeɓe fof koye délégation makko gaari arɓeɓe fof koye yamiroɗe mawɗo leydi o darde waɗi fayida kamɓene koɓe ponno darade fof ɓe darima e teddugal mami hen janggo kadi maɓe jokkodir ma en jokkodir kadi janggo kadi ko maayo kayidi ndiyam bonni galleji mumen eyyi maɓe jollelaɗe ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa sondage jokkodiren mi salminom noon mi juurimama Ba ɗum wonno ko keewi kayidi hande e Sal Saydou en kanko darde fof kayinaɓe darima e département o autorité ji ɗi kadi darima hay goto mankani hay goto heddaki mbaɗi koɓe foti wadde e sippation mabɓe eyyi mi salmini mi juurimama musidɗo ma Alhaji Soura Gueye radio Mauritanie radio Gorgol Kaydi Alhaji Soura Gueye golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen Yaya Ndiaye ko tigui ko artiste gana belɗo dande o yuɓɓini tigui kanko e diɗɗal makko noon ɓe mawnini tigui kanko diɗɗal makko bitegal ƴellitari gendi ɓe juɓɓini aset hanki jamma ɗiɗi lewru novembre manditare mabɓe tawi ko 3e édition ɓe juɓɓini noon ko nokku biteɗo la case e nder Nouakchott e yimɓe rendo noon jaydiyankoɓe ndiyankoɓe e yimɓe dawrugol hewɓe e notitima hen jamma o noon rewi lawol tigui taw kadi tem mabɓe moɓe cuɓino e nder ndeɗon manditare ko coalition sociale woni tigui koddigal moƴƴal hakkude leydi e nder leydi Mauritanie tawtorama jamma o noon to banggue dawrugol hewɓe jeeyaɓe e kaɗo landa wiyete ko PID ko wayno Hamme Sall en e ko wayno Hamme Sall en PID noon ko landa daranika guila kay yolayre ndu teska e nder lappol palol dande maayo ɓe jillinoma yoga e nokkuji e tawi ko yamirore landa ka wawde yettade yoga e nokkuji yoga e guure tuggan ma kay to commune Darel Barka ha yetti toon to wiyete ologa ha yetti to Ngorela to dendagal guure tawte toon ha tigui yetti not ko biteɗo tigui toon to Sarandogo foof noon tawi ko yewde kay yolayre ndu to yarata e addude balɗe mumen ne wawi fodde kala gam sembitinde ɓen kay tawateɓe e ndon yolayru ha tinkanko noon holirama tigui e nder jamma o noon e nder jamma he noon goto e ardiɓe landa e nder jamma he noon goto tawi koye ardiɓe kaɗon landa wiyete ka PID biteɗo Cheikh Bouya wuli Cheikh na Taqiyullah kañum woni hoorejo landa ka ɗo saaha o tawtorama jamma o jiiti toon kadi konngol o hucciti e public o kala hollirde weltare makko kay e oɗo tem cuɓaɗo tawi kadi koko fati koddigal hakkude leƴƴi o wi ko hunde welde no fewi o holliri kadi weltare makko tigui
tigi kono noon kadi o siftini ɓen arɓe kay tawtorede oɗon jamma tawateɓe beelamma mawɗo yo gandu kay e oɗo saaha mo goni beelamma yo andu walla miskineɓe walla wol koreji men hewɓe oɗo saaha joni nana tigui ne tawe e yooleyru nana eggi galleji men eggi guure men e oɗo saaha joni koɗi koye jeeri taw koye less tillisaji walla caaleji goni taw ko ndiyam eggin ɗumen e nder galleji men o waɗi erago noon faade dendagal Mauritanie moni kala no doole mum poti haydara yawnaki mbuuɗu famɗani million heewani ko neɗɗo hattani foof yo yimɓe ndendin koppereje gam faabade kay ɓen e oɗo saaha joni tawateɓe lappula palol dande maayo taw koɓe ndiyam eggine galleji men bonni guura mumen holliri tigui hay sinno ndiyam ɗam yalti hewɓe kay guura mumen e guese men koko boni ene joga kulhule kay wonde heege ne wawi lomtade ɗum noon yimɓe mbattat hakkillaji mumen no fewi e ɓeɗon taw kadi koɓe ndiyam egginno walla ndiyam bonni guese mumen e galleji men o holliri kadi e nder konngol makko kadi o jarni o rendi hommage on biyetenoɗo kana Hamidou Baba nde yurmede Allah wonta e makko holliri kana Hamidou Baba ko neɗɗo dawrugol darannoɗo kay ko fati e tigui jokkodiral tigui woni coalition sociale hakkude kay leƴƴinde yimɓe nangodirta gon neɗɗo goto saabu o holliri e nokkuji kewɗi taw ko guure safarɓe kala saaha mo heewi tawdirde toon e kan Hamidou Baba ɗum noon ene tengtini tan wonde Mauritanie ko leydi gotiri Mauritanie ko yitere ko daneri e ɓaleri goni hen daneri ndi mahiri nafata ɓaleri ndi mahiri kadi haydara nafata ko daneri ndi e ɓaleri ndi ndentata nde yitere wawa yiide ko yeru mo rokki toon kanko biyeteɗo Cheikh Bouya wula Cheikhna Takiyullah tawi kadi omo wonde délégation timmuɗo ko wayno Hamme Sala e waɗɓe ha joni habruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen hewɓe jeeyaɓe jeeyanoɓe tigui e landa Benna Bokko Yakar tawi kadi ko andiranoɓe kay wonde jaggue mawɗe e nder landa ka kala sa teskama ine corto e landa ka ɓe hen en jahane mbaɗoya landaji men banggue ɓe hen kadi ko tawtoyta ko landa laamu oɗo saaha joni woni landa Pastef joni ko mennoɗo wonde ministre de la fonction publique e saaha laamu Macky Sall tawi kadi kañum woni oɗo saaha joni maire mo Mbacké ko kañum tigui rumti kaɗo landa wiyete ko Benna Bokko Yakar o tawtoyi Ousmane Sonko e landa mum Pastef o yuɓɓini noon meeting mawɗo no fewi kanko Ghalii Abuu Bah o yuɓɓini meeting mawɗo no fewi on meeting noon ko hollude kay aduna o kala hollude ɓesgu Sénégal kala e oɗo saaha joni o tawtoyi kaɗo landa wiyete ko Pastef kanko Ghalii Abuu Bah noon maire mo Mbacké o holliri tigui wonde o jaaɓi kay weeɗago junggo ngo Ousmane Sonko weeɗimo kay nde wara tawtude kaɗo landa wiyete ko Pastef e ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji sarɗiji anticipé tijjari ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre ɗum gonɗen ɗum o wi noon yimɓe yo gandu e oɗo saaha joni e nder Mbacké e nokku kayit mo arti o hande ne wayno kay lunda ala ɗon woni opposition ala ɗon yimɓe foof tawtoyi landa laamu ka woni parti au pouvoir woni Pastef ha joni ko toon to Mbacké keddoɗen biyetenoɗo ene yette lo ko maçon o yaranno ko duuɓi nogas jeeɗiɗi ko kanko tigui tawa omo maayi e nder oto tawi kadi koye cuumu oto sum noon ha wonti laalogal koye nder oto he noon o wasi fittade makko ɗum noon ko jamma arseta hankine wiyata aleda hande tati e lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi sanga 4 heures du matin nden noon commissariat urbain mo Mbacké nde habra tigui nde tiɗi cuumu ngu ko ɗon e ɗon noon koninkoɓe kay police ji ɗi mbawi notitade hen ko ɓen noon mbawi noddude kay koninkoɓe faabu woni sapeur pompier en ɓe Touba ko kañumen fodde 30 minutes ne mbawi yettade nde ɓe jettoto noon tawa kay ko bonanno boni oto o sumi ha wonti laalagal oto o noon ko oto o noon o sumi ko saran nokku to magasin biteɗo Auchan e nder Mbacké oto noon komo yinde Mercedes 190 hewɓe noon kolliri kanko maçon basɗo fittade makko e nder cuumu o teskama ko e nder oɗon Mercedes ko heno heewi walde e kala saaha noon to jamma ari omo heewi huɓude produit ji taw ko baroji walla diddoji ɓowɗi on produit noon huɓɓuno e nder oto o ene sikka kadi ko ɗum saabi cuumu oto o haw wasi hen fittandu makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en jento nokku biteɗo Karaga direction catala bitegal
o CRTS RTIS ko halfinaɓe ko fate haɓade trafic drogue e nder leydi Sénégal ɓe teɓima sagata gorko goto ɓe tawrimo 72 kilo taw ko drogue mo hinde chanvre indien tawi kadi koye gardegol lieutenant lieutenant Mbayika Diouf ɗum noon wonno ko guila ñande aljuma go lewru novembre gonne ɗo 2024 o teɓa noon koto wuuro witengo samme tawatengo e nder falde karagam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police nationale mo leydi Sénégal nana jokki kay darde mum opération ngaji mum kay ittude ñonkoto e ustude bandiyagal hano hannirta ni e nder yoga e jokli leydi Sénégal kala ko indin mbaadi noon dadiɓe ɓe hinde DSP woni direction de la sécurité publique ɓe mbaɗino patrouille woni orndoyade mabɓe e nder nokkuji taw ko ɓurɗi teskede kay hewde bandiyagal e wuyɓe e nder ɗina nokkuji noon on opération ɗin opération mbanno tigui ñande jamma aljuma ha tigui subaka asetta hanki o ɓe kolliri tigui ɓe nangui e nder oɗon opération 119 sagar tawi koɓe pewani ɓe hen nanguira ko drogue ɓe hen tawa kene dorogui ha suuri ɓe hen kene jeeya drogue ɓe hen ko wuyre ɓe hen kadi tawa tigui ko gueɗe goɗɗe ɓe kolliri kadi e nder opération he ɓe mbawi teɓade no gas jeenayyi oto wondude 63 moto foof ɓe nawi ɗum fourrière tawa kadi ko motoji e autoji ɗi ndewani lawol walla ɗi kayitaji men ndewani lawol ha joni ko abruji men ɗemngal pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali padena fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi sagataɓe hewɓe no fewi tawi ko sebbitiɓe ɗum noon ko ñande tigui subaka aljuma go lewru novembre 2024 tawi ɓen sebbitiɓe wonno tigui koye heblade yidde wadde jangu mabɓe e tigui e dow route nationale ɓe jinno toɓuno noon ko koninkoɓe e dow route nationale numéro 6 hakkude to wiyete Savare e to wiyete Sana sanga 10 heures sebbitiɓe noon gonno tigui koye dow motoji kewɗi de fewi ɓe jinno tigui wadde jangu mabɓe convoi militaire tawi ko militaire uji wonnoɓe kay hakkude wuuro wiyetego Yagara e to wiyete Tenen ɓe kollini noon e nder opération ɓe mbari sebbitiɓe hewɓe noon keeɓino fartange dogde suudoyade kay to ladde tawi koye nder ladde to kilométre uji sappo to banggue worgo ɓaaƴo funnague wuuro wiyetego Fangaso nden noon laaɗe diwoje ɗe noddama kañumen tigui mbawi terde ɓeɗon seɓitiɓe ha jiiti suuɗede mabɓe ko ɗon tigui ayne mabɓe pettoje e bomboje ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aljuma go lewru novembre 2024 direction générale Mauve Africa Matera ɓe jubbinino cérémonie tawi ko tottirgol tawi tigui ko cérémonie tottiragol ɓen kay fuɗɗiɓe hebde kawguel gagnade kay tombola villa 2024 gañiɓe ɓe noon tawi fuɗɗiɓe gagnade ɓe noon koɓe sagataɓe jeegoma ɓe keeɓi hen ɗiɗo keeɓi enveloppe aji ɗiɗi hen enveloppe kala ko 50 000 francs CFA woodi kadi ene wondude ordinateur uji ɗiɗi e portable uji ɗiɗi woni ordinateur ɗiɗi portable wondude e motoji ɗiɗi Jakarta ko ɓeɗo sakoɓe sagataɓe jeegoma ko ɓen tigui fuɗɗiɓe hebde guel ɗon kawguel tombola villa 2024 Mauve moyi tirage makko noon fuɗɗi ko jeeɗiɗi octobre 2024 so gase ɗon saabu gasata ko ñande jeenayyi lewru février 2025 e hitade daratode nde gañiɗo noon taw ko ɓurɗo tekkude mbiyen ɓen gaña e nder ɓen gañatoɓe noon ma wood heɓɓe kay enveloppe aji ɗi 50 000 ma wood heɓɓe kadi motoji Jakarta walla ordinateur uji portable ɓurɗo mawnude gañaɗi o noon heɓata tigui ko villa woni galle molanteɗo Allah mahaɗo ha parini wetta on villa ko ɗum woni gañaɗi ko ɗum addani ɗum wiyede tombola villa 2024 ha joni habaruji men ɗemgal pulaar dogre Afrique jabboɗen ko husiɗe men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saron Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghalii Abou Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Niger toon de leydi Niger sifodiri e leydi hono Russie gam sodde mabɓe e missilaji tati gam renirde ɗum tawata ko leydi hono mabɓe ɓe mbawi kadi kodi haaldu toon ko fatti kadi ko ɓamtara hakkude leyɗele ɗiɗi e jokkodiral moƴƴal gongal ɗongal toon to Niger e wasiɓetiɓe jaɗi toon e autoji julnude marchandise taw kadi koɗi toon to Petel kala e saraji taw ko wiyete kono Terra toon to Tila Beri
kamɓe ɗon ɓen jagorɓe wonnoɓe kadi e Mouhamed Bazoum mennoɗo ardade hono leydi ndi kamɓe ɗaɓe Touba e jeeyaɓe e siɓɓetiɓe waɗɓe ngal ɗo baɗal toon to cadde ene wayno awoɓe hewɓe mbawi toon pittalle mum toon to Borno tawa kadi ko honiyankoɓe mbaɗi ngal ɗon hono baɗal e tawno wonde ɓe mbino wonde ɓe jinno ko yoftade ɓen Boko Haram en boso wona horejo mabɓe wi wonde kamɓe de ene wayno jebbilima wonde donc lunno ngo kañum fooliɓe e ɗiɗon sumgoji bonnoto gam suɓade ɓen satɗiyankoɓe ɗum noon ɓoyata o wakata ɓorade e golle makko ɗe RDC Congo honiyankoɓe mabɓe fode 170 e ɓen hawnitiɓe nodditeɓe hono ADF nangunoɓe toon taw kadi ko nanguɗoɓe toon taw kadi ko ɓen honiyankoɓe hani e ɓen e sukaɓe e rewɓe kala ɓe mbawi hono woppirdeɓe e tawno wonde koɓe jagguno ko ene waɗi worɓe ene waɗi rewɓe kadi suwiɓe hani e cukalon son ɓeɗon kadi mbawi kadi hono woppitede Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗoten joguɗon e dongre Afrique ɗum noon wonno ko e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siliba to Moderne ka hayɗi ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Yombol a sekna Dakar e ko taari ɗum kala kabruji men joolam jabiri koto leydi Liba guerre hakkude mum Israël puɗɗorɗe nan to banggue worgo leydi Liba laaɗe diwoje ɓe koninkoɓe leydi Israël ɓe jori toon bomboje e pettoje musse no fewi ɗum noon tawi koto wuuro witego Sayda ko famɗi kala yimɓe tato mbasi hen pittali men bombardement ono yimɓe jeena woɓɓe mbarmi hen bombardement ono waɗi tigui ko ñande aleta ko aleta hande o ɗum waɗi Sayda ko wuuro ɓurgo mawnude tawtego to banggue worgo leydi Liba waɗi kadi mbiɗen yimɓe jeenayo woɓɓe barmuɓe hen koto leydi Palestine paɗen ministére de la santé mo leydi Palestine ɓe kolliri tigui wonde bila taw ko bila mabɓe sakkete tugui ko guerre o fuɗɗi woni 7 lewru octobre 2024 fayi oɗo saaha joni kene wona hitande e lebbi seeɗa ɓe kolliri bila mabɓe sakkete ko ñalawma hande o ɓe ɓayyini oɗon bila oɗon ɓe kolliri tugui ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko mayi hen e taw ko Libana taw ko Palestine naɓe ɓe jettima 43 ujunere fayi temetere 41 ɗum noon so tawi noon ko banggue barminaɓe tugui guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jaara 200 ujunere ene fawi 105 ko barmi hen tugui kay ko guerre o fuɗɗi 7 octobre 2024 ha nane subaka kabruji men joolam jaɓeri ha joni to dowlati tentuɗi Amérique ko oɗo weekend woni tigui weekend cakkitiɗo ruuma jaribo toon to dowlaji tentuɗi Amérique suɓade kay jogorɗo wonede hoorejo leydi ndi hakkude oɗon mennoɗo wonde e hoorejo leydi biyeteɗo Donald Trump e oɗo debbo biteɗo Kamala Harris aseta hanki on ɗon Donald Trump yuɓɓini meeting mum moranteɗo Allah toon to nokku biteɗo Carolina du Nord ko adi kay komo yuɓɓiniya meeting makko ɗiɗaɓo to wuuro no gokku biteɗo Virginie so tawi noon ko Kamala Harris on noon taweteno tigui koto nokku biteɗo Géorgie e to Géorgie noon tawe to Atlanta o yuɓɓini toon kankone meeting kewɗo Mumbai no fewi ko ñande talata noon 5 lewru novembre 2024 woni lewru gonɗen ɗum wonata ñalawma taw ko ñalawma subgoji suɓade hoorejo leydi to dowlaji tendiɗi Amérique e beele ko Donald Trump mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni jogori artude kay e jappere laamu walla ala ko Kamala Harris tawi ko kañum jogori wonde debbo gadan kañum jogori latade debbo gadano kay ardade dowlaji tendiɗi Amérique no pulaar heewide ko woni la haldeɗani junggo ɗum noon musidɓe tedduɓe ko wawi wonde hen kala ñande 5 lewru novembre ko nden ɗum laati toon gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah to karallagal ha mbawde yiide min to banggue nata ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓino Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji toon to Kahayɗi ko cimtola jinnaɗo men sehil men hono Alaji Soura Gaye toon to radio Mauritanie to radio Gorgola Kahayɗi ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi ñalawma janggo so ala ko waɗi ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr yo jaam Allah jogomi jogo